Assalamu alaikum. Hare mi hewrike en fop lallandi ko jawantire partiji mon Allah taw hara ko jawantire partiji mo bombe sibude fode a image Diallo. Donc haray ko no andir don no don andi o granjo wondo ka photo don hewata ko présentation jugo on to yewte fi makko mais idon andi si goddo no gollude golle mobbe don duwa mo andintinde golle makko den ko golle mobjude fiyo burtu wakkilagol e lawol makko ngo woni mo ngo si hawri kadi goddo kadi no gollude golle ko tawata wana golle hanude didon duwa mo kadi yewtude fino iwra e gol lawol lon o arta e ko jama on hatongini ko hebugol e juude makko. Donc wana juutingo yewtere hande la welti moƴƴa ko tawata ko mbeɗe hiide Tidjala la puissance wakkilare makko nden e fiye guinéɓe ɓen fop e wakkilare makko nden fop kadi e fiye IFDG. Donc si on daari hande IFDG Tidjala la puissance no tawa parce que so on daari hande mo okkude parti on valeur mo okkude leydi makko nin kadi valeur kadi mo représente de kadi leydi makko nin mo wadde kadi ko inete kon piiji hollugol ko jama on humpa ko tawta namo kala suusi yewtugol wana mo kala mari kongol oblige ko yewtugol non ko don Tidjala la puissance woni walla woni wadande joni wana juutingol yewtere ko minni ko himbe buy ari IFDC yalti ata pourtant be hebuno tobbe e IFDC be hebuno tobbe e inde Alaji Sello ha be jalbi be towi be yimmi hande ko be woni immade yenna Alaji Sello barindobe hala be halaji de be handa e mudum et pourtant Alaji Sello ko lando kelludo o gagni que 2010 o jonnaga gagni que 2015 o jonnaga gagni que kadi 2020 no andir don non kadi jamfaaji himbe be wondude mun ko parce que don andi parti IFDC ko woni kon ko lagini woni ko dum wadi sina dum ara parti IFDC ko Sénégal wono ma Côte d'Ivoire ma dum Cameroun wallahi atawai IFDC no marno valeur mo parce que so dari IFDC ko parti international hande kadi di IFDC enderanna la fop IFDC no wodi donc Tidjala la puissance e hiide bimbi o jonna information nyalorno o jonna information kiki de kadi o jonna information julbe imo mari be ngure nyammintene auto makko wadete carburant lagine mo mari be ngure onnon fop iden suti dum non imo wakkilane be suka me wombe kadi Amerique do kambe kadi be sonjaade be yaltinde be maapi be humpa ko no parce que be nebale ko be ari clamon Tidjala la puissance himbe buyno rewde e mabbe wasa yande himbe buyno rewde e Tidjala la puissance humputugol suka be ko sabu Tidjala la puissance wakkilare makko ben kadi sabu wakkilare makko nen kadi bi hande joni o woni international hande Tidjala woni international grand jon donc bengu makko kadi Allah wadi kadi ko ndarede Allah ko wadata kon siida mo'i o kete kadi sonnajo kelludo o ki kadi Tidjala la puissance sonnajo kelludo be wondi fewndo ko moyin aralo do hande moyi hebike be wondi be nafondirde be mari bibbe lababe hande sa yi tun jiwe mabbe ko e bikkoy makko goro ko ta laba han fe etikero ko no waden ko parce que barki no babirawo barki no nenirawo teddungal no partout donc mi innata Tidjala la puissance fop no yenude yani Alaji Sello fop no falani iwgol ba Alaji Sello fala be ben yo Alaji Sello lamu ben non ton ka on ida tawa ka yeso mabbe fala be Alaji Sello lamu ka yeso mabbe fala be démocrate nyibo ka leydi men ka yeso mabbe ida wakili ida remportande parti da dande hande parti on valeur ida wadande Guinéen kadi ko ente ko da hollude Guinéen ko suudi ko tawata namo kala suusi yewtugol dum non ida dari ida wakkilani en are yo Allah beydane dum non are ko mi innatama ko ya wakkilo ta ndaru be wombe yenude Alaji Sello ni ta ndaru be wona be convaincre ni oto siko oto ida mari siko wuri ida mari siko galle no gasa kadi hara ida mari a holla galle mari memila tangini ida mari parce que hay mo yi ma ande na atampol na asulinirtedo timbudi donc hare ko benta kon be ko yimben be ko marbe jikke dum ko gonga donc hare wana juutingo yewtere ko wakkilagol mo'el andita ko mbama o na hande fudidam wana hande kadi darato sa dari ke hande woni do 24 heures a jippinal information mais ma poto modeno sila yewtude fima tato be fima gongo kaner benna ko Allah wala non to ngandi fima gongo ka benna ko Allah wala non to ngandi ko dum minatama ta tewto be himbe arbe do
ɓe heɓu immoriɓe ɗo e inde IFDC ha ɓe towi ɓe immoɗo ɓe yenna an jaboɗaɓe no sa jaabike ɓe ara a hokkiɓe valeur par ce que hande e nder laggine fof ko min mari hande représentant jo men e nder parti IFDC hara fuu ko innugol wawi waɗugo lancel d' alerte ko am min ala ɓurɗoma hande ko ɗum minatama ya wakkilo andita wawi ka dimo kadi jaman kadi no yiɗuma yimɓeɓe no ɗaɓɓutudema no faala hindago numéro ji ma gila hande na hande ɓeɓe no adda naddude vocal ji e no faala yiɗe tijja la puissance no faala yiɗe par ce que ko haden jo wakkiliɗo donc haare jama fuu kadi miɗen tuli kadi jama fuu ka yo teddine yo okke kadi teddungal yo holle kadi golle maɗen ko golle moƴƴuɗe ara on yen naali mum ɓe adduwaka yennede an hande kadi am e ala gisellu e militant ɓe gon ton anduɓe ɓen ko honnon ɓen no duwaka yennede donc haare ko ɗum minetama tijja la puissance yo Allah hokkore barki kadi ɓura ko wonɗaɗo par ce que sa ndaari piiji ɗin fuu minoma hewta ko mi detayata tijja la puissance en tant que Fodé Image en tant que Fodé Image tijja la puissance l'homme qu'il faut à la place qu'il faut l'homme de ma vie quand mi yi nde wotere en ko kaw welilam min ni mi anda kono mi guirrita fi mi humpode e o grandio donc ɓenguma kadi mi yino histoire makko mo yewtunoɗa on ɗe balɗe no labbano ha feƴƴiti kero gila ɗum ɓen fi ɓenguma kadi ari ko ɓenna minni mi weltanike mo ko tawata ko debbo dimo o teddini kadi hoore maɓɓe donc hare kadi yo Allah waɗu barke sukaɓe fuu kadi na jutingo yewtere mais ɓe sukaɓe on ɓe yenude alaji sellu ta jaaboɓe sa jaabike ɓe hokkaɓe valeur falaɗo yaade Mamed pare Mamed 5 o yaw falaɗo yaade Mamed 6 o yaw falaɗo yaade Sékou Touré o yaw falaɗo defandude ɗum wawata ɗum wata ndaaru ɗo donc ko haalima combat ma andita Alpha Condé ɓiƴuno ha o ewi ɗon o sikkuno yotano o ewi ɗon ko ɓe sukaɓe ɗo ɓe compare take e FDC ɓe compare take e action nga donc ko ɗum minatama wakkilo combat ma o tijja la puissance en tant que l'homme de valeur hay mo yima anda e wawi ɗa mari goɗɗo convaincirtama jawdi koynete kon jawdi simo fala hara ko milliard goɗɗo convaincirtama ɗum no laaɓi poche e maɗa donc ka bobo labaɗo wakkiliɗo Allah waɗu barki kadi e maɗa kadi ñiɓina kadi ɓernde ma nde e fegginiɓe fop par ce que ɗa wollude message kala tampuɗo no arde fewta e ma ya lansan mo message makko mo wawɗa wallitade ɓe fuuɗa wallitade donc si mi yitike ɗum noon a tawa min kadi wawgol wono wayirɗa no welalam par ce que tawta si goɗɗo fewti e ma iɗa andi déjà na jutingo yewtera très bientôt Fodé Image Diallo l'homme de ma vie tijja la puissance ɗa méritinde inde la puissance